ngarten kalen ha laaɓa mbiɗen seɗen binda re ko ɗo puɗɗorto ɗen e diidel cewngel ngel hakkunde diidel cewngel ngel e diidel laɓtungel ngel kofen kofal dow woni re mbatten re mbatten re on ji kofal ngal jonon se mbaddi re e a keɓen ra re e i keɓen ri re e o keɓen ro re e u keɓen ru on ji nden noon sen mbaɗi durtuɗe ɗe noon re on ji e mbaɗa diidel ngel hangel labta kofen ngel kofal ngol dow hakkunde diidel cewngel ngel e diidel labtungel ngel ɗon ne kadi mbaɗen ra keɓen re keɓen ri keɓen ro keɓen ru on ji keɓen ru nden noon koni woni jangen re e a kono sen benciti kadi keɓen ar keɓen ir keɓen or keɓen ur keɓen er sen benciti durto ngo noon kadi keɓen ra ar er ɗo jejjete e wuji ɗi lomboto hakkude diidel cewngel ngel e diidel labtungel ngel ir i kadi ko noon alkule ɗeɗo ɗe jang mbaddetene re o fof ko alkule labɗe ɗe mbiyete en keɓi or sen gasni mbaɗen u mbaɗen hen re wona ur